assalamu alaikum bandiraabe yebi yankobe Piindi TV en ngarti gongol lawol émission men Ganndo Jaraale mo jaaduten e sahakal e mawdo Abou Samba Diop. Mawdo Abou Samba, assalamina jalla salmitama hande mbaada kono ka pettoynodo Cameroun ni mbaada kono abi debbo woni dum nan mi salmini yebi yankobe Piindi TV soy mawdo debbo gokko en ngartido e bellema e welta Allah hokken jotaade do ngam wadde yewta men Ganndo Jaraale yafnaade bandiraabe sonko kalden ko welani be sonko kalden ko hawani miijoji mabbe sonko mi jinno haale tawa haalaka neddo timmani Allah timmin tan ko Muhammad dum non be jallo be jafo assalamu alaikum warahmatullahi ha joni tiadele gondi do e Afrique bangé hirnangi tiagal leydi Mali Guinée Conakry e Burkina Faso talatu bennudo ko leydi Guinée Bissau e timandi Oumar Ambalo kanyum dadi e mayande mudum tiagal no coup d'état yida noton wadé coup d'état wonon wodi avorté woni heptani wadde holko ngartanta en e on coup d'état non ko adi fofo hadi min arde tombe amen di metto bangé choftal balli ko weltanade Sénégal fof e jannade Sénégal fof yettude mawdo leydi danji mum wune man gappen sakket bangé kubo sabu 57 ko dum fuddi ko Égypte no yettude ko do dimas kadi Sénégal hawi kadi Égypte no way don fuddi no ko don kadi sakketi kam ginno yaade final be kawi kam be cakri yaade final kadi be kawa Sénégal te Guinée Bissau togal nene Guinée Bissau ko hunde hawni ne ko abi foko leydi togo sey li ma wonani no feewi kiral mabbe Sénégal Guinée Conakry jimde be mayo o welngo wetengo Atlantique mayo hango wetengo Atlantique ko gonga kono Guinée de non heewi leji no feewi no feewi no feewi won tan ko haa leji haa diineji haa konin koobe ko dum wadi Oumar Sissoko Mbalo en kali no sadene makko go wonde julde l'islam yanki be kew be ko heewani wonde mawdo leydi e leydi ndi be jogi julde kono wonde mawdo leydi heewani didi to meda ko l'islam yanke balo janguji wala ko nandi hen gila nyandugal mu e ko nandi hen tataba ngal ko kabowo e hay ngam do yo yaltu leydi ni sobe don gandi tolino mo dubi dendangal ciodo ko heewi e jiddo dog mojjo fof ko ma jaha gene Bissau cioda ko welma e no welduma sa yi so de kabirde Bissau e bafata ko tan ciota kabirde no welma e no welduma to bangi wede ko muñaay ko welma fo mbada sa hokki jaha so tay non neddo tumama dido gede ruttima kadi ko buu mawnude fulbe wiyama ko 20% wala ko 25% te fulbe kadi mbiyan meda laamade wala sulami mane pulla laptudo tan ko kanko kadi wiyede ko diwan gabu wajja gabu kadi en gandi fulbe gabu wonen faccere ko e gaay Senegal ngoni diwan Medina Gounasso won hen kadi ngoni to en gede Bissau kadi woni pulla laamima dum fo en mo jogana kulhul dum fof tokal nenena wajjeede hen ko wala dum ko eden gandi ko partiji kewdi ndendi non Sénégal Guinée Bissau gila e parti PAIGC parti africain pour l'indépendance de la Guinée et de Caver mo ganda ko amical cabal sosno dum de amical cabal sosno dum de tawi ko portugais naabe jabaama hokkude Guinée Bissau indépendance de leydel de pechande angal tan yetti gambi France jime Sénégal ne jime Guinée leydi Portugal jime Guinée Bissau sali hokkude indépendance sabu sa jeewi gambi 65 yetti indépendance mum Sénégal ko 1960 kono Guinée Bissau ko 73 wala 74 banda be jafo ko hedde don Amilcar Cabral chosno dayi habede wadi odo land ndini Guinée Bissau e dunde Caver ina wayno tiagal nde itaye aduna ko Lewis Cabral lumti kambe fof ndendi ha joni e kinde kadi Guinée Bissau cedel mum ko kinde nani e nder hen leji nani e nder hen leji didi mem lota di gona bawdirde wadi ma su ko mbalu san ji nde wadi nyande remoniment dum ina ja e cedel gonde e nder hen to wiyata bangal yam lay mag wala ko wadde yettude be ina fay do be la ndaj di ko kewdi kanko ni opposa tan jom dole mala kuno lamade a gelal keddi ngal ngal ko certa majama mo wala no cedu de dum naaji leñol mum en wi ya taw posnak sababu de sai sa fo tu mom kanko uma sisko mbalo kala mo wawani mo to sitan mun wan won mo sallani ina wi yo nawe amek yo nawe angalter yo nawe portugal yo nawe senegal ha hawra la jaw won kadi kuyaji mum bi ma wa yafade sabu ala sabu mbitta ha ganda ko ne ndar hen ko wawno wonde fof kudeta o wadama endama kono jaggani be mbi ko sappo jo neddo ma yen
be mbi ko sappo e nayo wala sappo e tanu kuno sherif bari e mo jaara na feewi hollitaama sona kanko won noñe hen uma sisako mbale wondi mo fona bawna heddade hen ko na dum ko tan ko wiide gine bisawo sinoko sa jaaju ma en kalen feewi nobe nyibuni nobe ngowirni e nobe kodirni so tawi Allah bani falade heewat sabo en biiru togude ne amical cabal waande Luis Cabal and Devihan, Nino Via and Wene Joao Bernardo Via and Answan a weapon devihan for the lab is sapo ejetati for the lab is sapo ejetati John and Jordan O Umo or Jodo or Yah or Yah or Aft or Jodo Boy or Was Boy. What Lumko Koko Yen and Ganuda, Koyan the Sotavi Allah Falaj in Wa Abdelchadele. Kank President Umar Ambalo Kulhuli Joga no de Mafokon Gilo er e pouvoir on bo wad golle paydinde o bon habo ko wite mbuñari wala jeeygol drogue trafic drogo te o bo wadanno hen gadi payni est-ce que président bad noner foran yontud population mum en wallu dum ha wad réussir ko wonno koy doomu do dum ko yende enen be gonan ton be wala yende jaayen mais kambe wombe le leydi ndi tou moobe neddo ko pullu tou moobe neddo leñol makko nana fecci hakkunde Sénégal e Guinée-Bissau to mo be neddo ko islamist e be ko lakimu e ko nande ko nande hen kambe be galande ni yande fatani hawre mo sabu sai o ansman mane jibina ko ga e gambe wonno ko ga ko mo ngoni wala ko ga ko ton jangi den yehi ha wadi dum non wonti laamu yonti yol nangam laamu yo laamu ummi dogi faati Guinée-Bissau ha wonton general ha de ton garduji rutti wadi kudata way ton jodade wadde enen jeetan ko nafoande o mona ligo enam boobe jeetan ko faate potagu umma sisoko addi ko e kartal mudum dañi wote mo heewani wadde Guinée-Bissau so wote labdo kono kambe be jiirata ko layam lañi magal me halgina ma anane sa jeewi e do leydi Guinée leccu gondi tondi be me ganda ko kanyen goni papelen papel nino via en de laminde liñu mo fuf jodi ngam wallu dum donc papel nanto won balante en bisago en yantude e jolabe e bayno ken combination kazawa en soase soninke wobbe wabe non e bafada en e fulbe nanto won bino fulbe ko de 25 wala 20% walde be natti yewde nafo leydi ndi be jewani nafo ande kala de jida drok ina leydi e am ina yeye won wobe hen ko hen dañas o wobbe ciagal leydi ko kanyen obata ko kanyen jeeta wadde so tawi do ngurno do hay so ko neddo mo feewani dendam jaay wala ci so koy nguy ko wuy sa sourti dum tan wala kalmi sim dum tan ko gagnama wadde kambe yeeno be dogbe Guinée-Bissau wadi dum na mbiden kala de laade ngummi ciagal leydi am rek latine wala ummi leedele hunde leedele obe njippoto don e der Bissau ngadata ko drop no neddo wala sodirta ben ko en ngurno kadi wona yimɓe tokos ko yimɓe mawɓe yimɓe andaɓe yimɓe heptinaɓe joomen gande en amuji ɗi kadi ko ɓen gaddante ina jeeyna mbadde ma kay wonɓe caggal leydi wadde ko mbiɗa koko gonga eɗen mbawi dañde yiyande ko pewnowo yo acce kono hoɗɓe toon ɓene mbawi yiide kanko ko bonnanowo ɗumen ɗiɗo coup d'état ji dewɗe afrique bangue hirnage oɗo saaha ko hunde hulɓinide no fewi aɗa yakori hunde nde no arita joni caggal Guinée-Bissau 90 ha do gonden ko buri chapan tati jangu wadi e ndaden janguji sa jeewi ko wadi aduna he ko kala janguji badde aduna he ndar temre kala chapan jeede joy o sa jangu afrique de wetno o azi bonno he do kon ko ndar afrique afgo o de jani ina wawi non taw sa bi dum fof ko leydele donudo de wattude do ko galle ladu gado fof jaabo wala la ci kurtu gado fof sa dum ina wawi addande dum en dum so tawi leydi ala cho ala kaju wombe ciagal leydi na bela natata leydi ndi ko bela ngadda namnataake tampintaake tawa enen en ciusa yaade leydele mabbe mbadan ko be mbadal ko so dan jaa en namel kaytaaji ha heewa so dan jaa nante ko no fodi balde gonta ton e do kodda fof ina anda do jaata fof ada nyukine na anda so tawi be ngari ga kambe so be ngala nen tampe rek ndabe bela be ngarata no be belda be ngarata ɓe gadda société ji ɓe mbiye ko gajenage ɓe gadda men ga henna mbaɗi hen ko a 5 koninkoɓe kuddataɗi ko wayno dunde comme wa e ko nanden foof ko noon ɓe keewi wadde
hal non kambe be mbaawi arde ndem be mbela e no be mbelda e ndem be mbela fof ina weeba na be wadde ni yana ko dum saabi sinno Europe wala amrik nana waano non ina waawi dum wada kono ton ko reena heddi ko mawbe leede la fek ñugo faayde mumen burtu jogade faayde cialo won gede so tawi tan ina jaba ko be pawjantu dum en ko dille de mbaawa waato wadde afrik dum don yakara sagal leydi mali e coup d'etat me mbarnowo colonel jodi do ton jon en ji hayo odo ambassadeur leydi france be diddi dum toner est ce ko lin ko ba waybe noner ko cokli afrique ngananda hore ma soxlan yid hay europe naaji gor e development leydi modou adandi malinabe ina gandi ko faye mumen chali fadde ngidi arditade sogel mayga sa nani hala makko gadido jagodo hedima job jagodo mabbe kalfina jokunda leedi mabbe leedal god be do ko dendiraabe hala mabbe fof abdullahi jobo hala mabbe fof ko hala fayse ina yawibe ina fay mabbe ko ala e mabbe be jabata wadde ndiwgungu en ganda ko dum jogol jibinde kono wona pewal jogol jibinde fof non ko famdere ebe gandi ko fayse ngati ko ko kanyum woni les leydele keddide ara ko fays woni les leydele keddide kamɓe yo jam ɓe wadde ɗum ɗon ko kalɗen joni ko sababu nde famde céréa o ko ñaweɓe ko ñawonde yaawi en kaali joni so a ƴeewi joni sénégal kono wona ujunere e ko fawi ujunnaji pawɗe kabiyongaji nan toon longi ɓe nanga longi ko saɗende mawde wadde wawa fewde hanganti militaire mali ko fellitɓe no dole mumen ponno hay hunde e fof nde jarandu men ko mbiyata ko so tawi neɗɗo andi ko jogorɗo mayde pelliɗo wartade miijota ko holdon to joom suudu mum walla oto mum walla galle muɗum a haali naane introduction ma leydi meɗen sénégal ƴetti coupe d' afrique pour la première fois hikkotoyete cameroun en tant que sénégalais hol weltare ma e oɗon coupe d' afrique nde eyyi ko weltare ɓiɓɓe leydi sénégal fof saabu en jii koadi fof mawɗo leydi Macky Sall caggal woti jawtuɗi no opposition e parti pouvoir mbano ni fof ɓe ettimo rendude ñande hen coftal ɓalle pinal ko ɗum renndinta leydi coftal ɓalle pinal ina yejjitina ɓiɓɓe leydi fitinaji haaji gonnoji hakkunde mabɓe mawle ndi janama nde o noddi ministre de l' intérieur o wi o noddude nagal landaji cerodiɗi kamɓe fof ɓe gar ɓe mballama jaɓade ɓiɓɓe leydi ndi ɓen kadi cofti gari hen wonde ɗum ko sénégal naɓe fof kawi ko kañum fof belti hen ko gonga noon guila asma guila 63 en gila 86 ka 86 en l'an 2002 mali final hakkunde men e leydi nigéria gila qualification en coupe du monde yehino ha ɓerɗe men caayi ha woni yimɓe ñawdima hankkanti ala ko welata men ala ko mettata men kono fof dey ko kanko mawɗo leydi ndi allah hokki wune kanko Macky Sall allah hokki wune tampama e kala sifa mawɗo leydi fof garɗo waɗa hen doole mum guilaye sengo o guilaye abdou diouf hay ablaye wadde nde ablaye wadde ay mbaɗen qualifié l'an 2002 quoi e japon yimɓe fof belti jaɗa ha quart de final ina wayno ɗon kadi ɓerɗe cooyi garten kadi mali jaɗen ha hakkunde men e leydi nigéria woni TOB kadi mbasten ko yawtuɗo joni ko hakkunde men algérie wonno jaɗen kadi ha final ko ɗon kadi certoyɗen ɗum waɗi ko gonga yimɓeɓe jeyno ha ɓerɗe mumen mayi kono kadi équipe ne daña wune équipe gadano asma o ko équipe tiiɗɗo wonno golliɗo golle joɗe baɗɗe fayida 65 ha 70 ko équipe baɗɗo fayida 86 ko équipe kadi bannaɗo fayida dayiɗo no fewi ha l'an 2002 ko équipe bannaɗo fayida no fewi saabu Aliou Cissé oɗo gonɗo hande entraîneur wonino footballeur o jeeya e mabɓe ko yonta mabɓe o jeeno allah hokkaniɓe addude kuuɓo allah hokki ko yonta kaalide Coulibaly en sadio mane en ɓeɗo kamɓe allah hokki wune o ɗum noon ko sénégal fof welti hen ko sénégal fof welti hen ha tengte mawɗo leydi ndi dañi hen wune so tawi mawɓe leyɗele tato gari goto fof gollima allah hokkani ɗum dañi ɗum ɗo kanko allah hokkima ɗum ɗo koye wuneji jeeya kadi no mbinomi nane ko sénégal naɓe fof jiiten koye mumen hono ngalɗo jaɓɓugal ngal wayri wadde hono ngoɗo sep wayri wadde hono nde ɗo weltare wayri wadde ɗum noon ko allah hokku hen fandinde allah hokka en ɗum wona manore men kadi ɗum juuta kadi ha dañcen kuɓuji goɗɗi e kuɓuji goɗɗi e kuɓuji goɗɗi eɗen kandi hen en tampani ɗum yo allah yiwme Gilles François Bertin Albert Bertin Bokande
dande mudum équipe nationale yo Allah yuma ya fo ma wadde en souriyen e kambe fof fu yimbe daynobe ala dole de badanoka FIFA ne heptine en Fatuma Sama sa wi woni go debbo gon secrétaire général FIFA Sénégal naaji wona ko webi kono fof Allah hokkana dande kubo ko l'an 2022 Captain Kubo, Colan 2021 fonno fetede sa bonu covid o fetaka nawale di Cameroun Captain Ton et Égypte no binominani 1957 woni premier la Coupe d'Afrique ina wayno ko den Égypte yettoni 57 59 kadi Égypte yetti yanda wonde den bay halde ha jout wadde ganni kolliyan premier yettube Coupe d'Afrique ganni kolliyan Sénégal ko kanyum idi heptude mabbe elan 2000 elan 2022 kono ko l'an 2021 fonno fetede l'an 2021 finalo forno coupe d'afrique forno wadede mais que hik 2022 wada leydi men sénégal dañi won yetti premier fois coupe d'afrique ton et leydi cameroun enen nyaago di on coupe was xad tan hik yo won kal coupe d'afrique leydi men gaño et waxtuuji men ngasi en jetti me gasgol émission men ganndo jaraale hand hol kongol ma battindi ngo kongolam tan ko allah holli en lawol to bangé cioftal balli suka bebedo tinnade ko be dusatabe be badi faayida be badi teddugal yo yaaw yeso leydi ndi yo nanude yo yimbe pamude be nyaago Allah jam be nyaago cellal be nyaago kisal be nyaago ndenta dan jatt non fedde jokkandam ndi Allah ji dembasi fedde jokkandam Allah ji dembasi ko fedde wande faayida no feewi dan jaanon be no feede jatt be no feewi e fedde hono dental bamta jatt be no feewi e fedde golle hande faanda jango ko pelle deydo no feewi ngam wallondirede ko do ka tan ma tok dum bayno tomi ha gongol sallallahu alaihi wasallam gil leydi men senegal hebi coupe o gede paydin den yi e leydi ndi kal natti wiere o ko keur wal ko keur ko senegal naaji tan nanta couleur senegal nen partout e pays wo enen nyaago yo juutu jam artu do yete leydi meden surtout on jaaram ha gongol inshallah